assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaaɓe janngiyankoɓe, en garti kadi e windande men sappo e tataɓire nde. An mo jeeyanoko e dental he Dental Dina TV, jahata ko YouTube, binda Dental Dina TV jiyangal, bindoɗa mbaɗa abonné. Nani kako wonno ko janngo a tawaka nanto moftani ma jannga mbawa mbaɗa hen ballal ma noon e jinguere ma 77 906 14 81 jinga balla duusa. Ay hanki en jangguino sinara toɓɓe ngalano hen, hande noon en jii hen toɓɓe tati e dow muɗum, wadde wontata ko shintoyɗo piccuɗo. Ay ko gootum no windirano ni, ay so adima, so hakkude, so sara, so serdima, ala ko serdi bindogol hay hunde. Gueɗel gotel serdum toɓɓe ɗe tan pawi hen. On jiide siñiije e sinara e shintoyɗo nandi. Sa namdama holko serdi sinara e shintoyɗo, mbiya sinara watta toɓɓe, so toɓɓi wonta shintoyɗo piccuɗo. Ɗo ko shintoyɗo piccuɗo wiyete, natti wonde sinara, ko toɓɓe ɗe mbayli alkulal ngal, wadde shintoyɗo piccuɗo mbiyata. Windande sappo tataɓire nde jannguɗa hen ko shintoyɗo, so adima noon wiyete. Hakkude bindol ko shintoyɗo, ay ɗo e ɗo inde nde ko wotere, so adima hakkude ko shintoyɗo wiyete. So woni sara serdima inde nde ko wotere, ko shintoyɗo piccuɗo wiyete. Wadde so adima windirdani, hakkude bindol windirdani, sara bindol windirdani, serdima windirdani. Ɗo woni shintoyɗo, ɗo woni shintoyɗo, ɗo woni shintoyɗo piccuɗo, ɗo woni shintoyɗo piccuɗo. Ay cha watta ko ca e ha kono cha ay ɗo e ɗo pular ni windirta cha, ay ca e ha wona cha. Nani seɗen janngoya ko way noon tawa andi oɗo shintoyɗo e oɗo nandi ko jahata. Ashhadu e oɗo hutorte e ngal gueɗal. Wadde ɗum woni shintoyɗo piccuɗo, ɗo woni shintoyɗo piccuɗo, ɗo ko shintoyɗo piccuɗo, shintoyɗo piccuɗo. Gasi ƴette kuɗi mum e karneji mon, mbaƴoto ɗon janngon ɗigga. So ɗiggi tan on pofti, hankkadi on certe majjere shintoyɗo. Ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah, Yaya Ly, ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wa salam.